Assalamu aleykum. Haray mi hewri kon fof la lanndi si ko jawontere partiji mo. Allah taw hara ko jawontere partiji mo wonɓe siifude Fodé Image Diallo. Ɗo en alaa juutinde yewtere. Si a nanngitiri goɗɗo golle makko bonɗe ɗen, tawi mo anndi ko ɗen golle makko bonɗe ɗon waɗi haa nanngitirɗaa mo, ko honɗum haray kanko o nanngitiraaɗo golle makko bonɗe, haray ko honɗum kanko o mari ko haala? Ɗum ko go'o. Ɗimmum ɗum, an wonɗo nanngirde goɗɗo golle makko bonɗe ɗen, si tawi an kadi hiɗa waɗde golle bonɗe ɓuri ɗen ɗo woni waɗde ɗon, hiɗa anndi kamɓe ko ɓe rewnoo ɗon, ɓe feƴƴi, ɓe waɗi ɗen golle maɓɓe bonɗe ɗon, an kadi ko ɗon wonɗaa e ngol laawol ɗon wonɗaa e muɗum. An kadi hiɗa anndi goɗɗo aroyay yeeso ma ñande goore, darnitoya ma no darnirɗaa non ɓee ɗoo ka. Donc, en ƴettay ka oya on, Mandiang Sidibé. Haala fii buuɗi ko kanko ko wona kon aki haalirede fii mum. Ko 78 milliards. Ka, 78 milliards. Jooni non, et pourtant, ari o sokanooma, o yaltinaama toon, ɓe inni mo nawni, woɓɓe inni ɓe naɓi mo ñawndugol, himo werna e villa, ka himo werna e hôtel. Hiɗon anndi ɗum woni kanko Mandiang Sidibé o yalti e nder mum, fayda. Ka, kaasori ɗo, ɓe haalde mo fii nombre de 45 milliards. Jooni non 45 milliards francs, 45 milliards francs. E non si, est-ce que ɗum no comparé e mo 78 milliards? Comparé taake. No ɓurdi, bonko double non ka. Donc, kono ɓe ñaawirde kaasori ɗum non, et pourtant hiɗon anndi ɓe sokiino mo déjà. Donc, ɓe haalde ko o saa'i ɗo non ɓe fuɗɗi haalde ñaawgol mo. Donc, hiɗon anndi kamɓe ko e ngol laawol ɓe rewno. Hannde kamɓe ɓe waawaama darneede ɗum ɗo. Ɓe waawaama kondaneede, ɓe haalde fii kondanugol mo 5 ans kanko Kassory Fofana. Hiɗon anndi jooni non, Mandiang Sidibé mo 78 milliards o, hiɗon anndi jooni non o yaltinaama ko maison centrale, ɓe naɓino mo, ɓe werni mo e hôtel o haa o ñawndo. Ko ɗum holli kanko Mandiang Sidibé o yalti. Ka, watten ɗon honno? Ɓay tun Kassory ko e ngol laawol ɗo rewri. Ɓe waɗi ko ɓe waɗi ɗum ɗo. Kamɓe Mamadi Doumbouya, ɓe ari, ɓe fewndi e ɗum ɗo, ɓe suti ɗum non, e ko ɗum non ɓe woni ñaawirde ɓe, ɓe kondana ɓe non 5 ans de prison. Kanko Kassory, ɓe kondana mo kanko 5 ans de prison. Et pourtant, kamɓe déjà, ɓe yeggitino, kamɓe transition maɓɓe on expirino depuis le 31 décembre taw. Kamɓe kondanuɓe ɓen ɗon Kassory taw. Ɓe yeggitino kamɓe transition maɓɓe on lanino depuis le 31 décembre taw. Ɗum ko go'o. Ɗimmum non bilan waɗɗo zéro ɗon, plus de 300 morts. On non ɓe yeggitino fii ɗum non kamɓe. Anndi erreur ji maɓɓe ɗin kamɓe no ɗuuɗi ɓuri hay ɓe milliards ɗo, parce que wonki e mbuuɗi heɓɓinirtaake. Ɗum ko ɗiɗi. Tammum ɗum, ɓe yeggitino, ɓe nanngino ɓennguuli yimɓe ɓen, leader ɓe yimɓe ɓen, ɓen no ɓe soki ɓen, ɓe soki ɓen no, ɓen no fii maɓɓe accitanooma yeggiteede. Iɓe hannde kadi iɓe préparde ko innetee kon projet Simandou, kamɓe kadi guykaaji maɓɓe ɗin ko ɗon ɓe woni préparde. Jooni non, si tawi goɗɗo ko golle makko bonɗe ɗen ñaawirte, ɓee ɗo kamɓe kadi, ɗon anndi ɓe ñaawirde kamɓe kadi golle maɓɓe bonɗe ɗen. Ko ɗum waɗi o question posaaɗo hanki e o vidéo, jamaanu duwa arde répondagol ɗum. So yii ɗi village ɗi ɓe on soodde, ɓe soodira ɗi innde yimɓe ɓen, hara na innde maɓɓe, ko parce que ɓe anndi si ɗum non gouvernement aroyoyi, gouvernement ñiiɓuɗo si aroyoyi tun annday fii ɗum non, ɓe confisque e galle ɗen, wonno no Doumbouya artino, o confisque, o jatti otooje yimɓe, wonnooɓe ko gouvernement Alpha Condé, o jatti cuuɗi, o jatti leydi e yimɓe buy. Ɗum non, on anndi ɗum. Jooni non, si tawi goɗɗo ko golle makko bonɗe ɗe o ñaawirte, no ɓe ñaawiri ni Kassory, na defandugol Kassory. No ɓe ardira ni Mandiang Sidibé, on non, a yii fof, a yii no ɓe acciti on non. Kamɓe kadi yo ɓe anndu, ɓe darnoyte ɗum ɗo sabu ɓe yimɓe waraaɓe ɓen, parce que ko sabu ɗum ɓe sokiri kadi hay Dadi Zeng. Ko sabu ɗum ɓe kondani Dadi Zeng. Donc, kamɓe kadi yo ɓe anndu, saa'i maɓɓe on ñande hewti o, kamɓe kadi ko ni ɓe duwa rewrede. Jooni non, si ɓe fiinaaki ɗum non, ɓe faamaali ɗum non, enen Guinéen on, wota en aru soutenir junte militaire on. Wota en aru soutenir junte militaire, wota en okku ɓe leydi, wota en okku ɓe hay ɓiɓɓe men, wota en hay ɓiɓɓe wonɓe ɓen gollude ko nder ton, hiɓe tora déjà yo ɓe yaltu, wota woɓɓe naatu nder ton, tawata ɓen ɗon. Donc ko ɗum woni duwaɗe yaajingol hakkille men en. Ɓee ɗo, ko golle maɓɓe ɗen awa ɓe nanngitira. Kamɓe kadi yo ɓe anndu golle maɓɓe ɗen, ɓe waɗi ɗe o saa'i ɗo. Kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen ɓe nanngirte ɗum non. Donc na juutingo yewtere. Ɗon anndi min, mi alaa giɗo e o gouvernement, anndi mi alaa e ɗum. Si ɓe faala, yo ɓe ñiiɓo e goonga. Si ɓe faalaaka, yo ɓe wonu ɗum non. A bonna non, bonna, bonna, sikka aɗa won, aɗa mari chance, ɓay ara, aɗa heɓude ko faalɗa, eɗa ƴettude buuɗi jama o fof, waɗa ko jiifa ma, aɗa jokki haaju ma. Voilà, eɗa mari garde corps. Annda non ɓe garde corps, ɓe garduɓe ma ɗon. Kamɓe kadi, no gasa ñande goo ko ɓen wonata sabu ma an gardaɗo on. Donc, wonaa o juutingol, parce que kanko Doumbouya, ko kanko wonno garde président Alpha Condé. Donc, non, ko kanko woni sabu makko ɓe ittimo ɗo. Jooni, kan kadi yo anndu, so wattanaali le, kan kadi nde ñaawoore nde o fewtini ɓee ɗo, e ɗe o kaso ngo hanndi ndi e ɓee ɗo, kamɓe kadi la même chose, ɓe ardirete gooto gooto. Donc, ɓe yejjitiino ɗum noon kamɓe. Kono ɓay noon, yimɓe ɓen alaa faamude, ɓe soutien de junte militaire on, na juutingo yewtere. Voilà. Mo 78 milliards e mo 45 milliards, ɓen no heɓɓindirde, ɓay ko ngayngu ɓe woni gollirde ka. Na defandugol hay gooto, mais yo ɓe miijito moƴƴa kamɓe ko ɓe woni ko waɗugol. Déjà, eɗon anndi oya détournooɗo ɗiya buuɗi, mi anndaa ko 800 et quelques millions, ka ko milliards. On noon ɓe haalata fiyo no e ɗi tonji wona ɗi hujjeede or. Mais y a pas de problème. Kamɓe kadi ɗum no yo ɓe anndu ɗum no ko buuɗi jamaa fof ɓe woni ƴettude, ɓe hawtinira, ɓe soodana woɓɓe otooje, ɓe okkitira ɗum noon. Donc, si tawi ɓe yeggitii ɗum noon kamɓe, ɓe darnirde ɓee ɗo fii 5 milliards, et pourtant budget Alpha Doumbouya o noon ino ɓuri budget Alpha Condé wonnoo ɗon noon. Laaminooɗo 10 ans e mo 4 ans ɗo. Donc, o eɓɓindirta kay déjà ko bonkiiji e ngayngu ɓe, ɓe paniquike min ni on. Ɓe paniquike. Yo tawi yalto soutenir ɓee ɗo. Tawi yalto soutenir ɓee ɗo. An mo 5 milliards e mo 78 milliards, ɓen eɓɓindirtaake. Kono no hatta daaro non non. Donc, na juutingo yewtere. Ɓe ɓe wonno yiide ɗo, kamɓe kadi ɓe anndu, ɓay tun ɓe darniri ɓee ɗo sabu golle maɓɓe bonɗe ɗen, kamɓe kadi ɓe darnirta sabu golle maɓɓe bonɗe ɗen, no ɓe warirno yimɓe ɓe, no ɓe kidnappirno. Parce que na ɗum o charte makko o ƴettirno. Ko arno, ko yii, o fewna e Guinée en fop. Na ɗum ɗon no, ko ɗum non o yewtuno en kanko. Jooni noon si o ari o ɓeyditi goɗɗum ngo nder ton, o waɗi piiji goo nder ton, et pourtant himo anndi charte mo wuɗani Guinée en fof e communauté internationale o. Donc si o ari o change on charte makko ɗon, aray kan kadi mo heɗaaka fen. Parce que potto potto ko haaka gimbal. E ngal ɗo noon hiɓe heɗa, ɓe accantaake e fus. À très bientôt, Fodé Image Diallo. Tijjala pisa haray continue siwugol men kala ko wontiri aduna o e fof meɗen koye gootum. Wata gooto aru décourage men. Min mi yiɗa hay décourage, mi yiɗa hay goɗɗo ñam décourage tawta na ɗumana. Donc nandirɗo noon Fodé Image, surtout wonɓe ɓen no Lagine, ɓen yiɗo nganndi ɓen noon. Donc voilà, merci beaucoup.